leen yalla bonu suba ko ma sa am mawdu yo tay nañu ci da balde Allah wi ni mari fiskin balla yi wul fala wul fala fara tam ba ci jawunte bu ndal la joko yalla tere nga bu joko top ma ko tan ko jonde ku sama ji ke sama ji ke ture sala Allah wa ala la tan gere nga tuutu yalla nga ri bu sun yalla nak nak bi ru ga de nga ri sa nya ro wule ka ci sa nya nya ngal moro lu jinne lo ci sey dan bi ko na ji lay ci gene ji tan ku fa ni di fi di fa day dole tak ci dara ci jam dak way sa bon bay kuma dangor wa tal ta kaunga bu abin ku abelu ati jende yani ar jende di ar nan faro sa ko hay ene jende alma jinne alma ngaj alma nagge jatt ci jinne jona kawren dok yeral ci dawari gumal dumal be nyal di e filina dal tabi wadi dum ko kum bay yum wode wodore yi wade ba dore bay ɗum noon mboɗo sigi tan soko tawi henen on kettima gila e alifalla ma ko heewi kadi e arte moɗon ma kadi ko mijiru heewi ko fewte affaire fuɗankagal e ko fewte kadi zaman men hanki kono tan zaman hanki o woni hannde men ɗum noon kadi mboɗo sigi kadi wonde kadi janngo men ɗum waɗi kala e men mo karjinɗe ɗelngal labudde henen rawa toon to wiyete henen ambassade so tinneɗa haala ambassade ɗon labudde haala visa ko ɗum woni hannde mbo sikki yewtere men henen kono kadi eɗen jogui kadi ko wona ɗum kadi eɗen jogui suka men woɗɓe ko ganduɗa henen ko joom henen ko mbitan baccalauria walla kadi ko joom diplôme ji ganduɗa hayso wona diplôme ji tooɗi kono tan yiɓe continuer jangguiji men toon to leyɗele henen europe walla men to leyɗele henen amérique to asie ɓeɗon kadi ene ɗaɓɓe visa ji kono tan visa ji ɓe ɓiɗi henen jiidita kadi visa henen mbiyaten B1 B2 visiteur kamɓene woni visa ko wiyete F1 walla ko wiyete visa R1 walla kadi ko wiyeten visa G ɗum ɗon foof ko visa ji ganduɗa henen ɗaɓɓoɓe ko wayno yahoɓe ene jangoya henen woɗum visa ko ganduɗa ko visa étudiant andira mbaɗayimadem ɗumtanmadem ɓeɓeoya yane jabtiɗumokoɗi jam yande mi wawa dem yadde mi hendani neno yami jamɓe leptimi koye jo kokomo yisajimi gandura kiɗo mum kay ko dey koni nangude sam kiɗo weɓay gande kiɗo anjana kono kiɗo yeɓetinga andira balayin ma def tagma darnude mi jammay feddaji yade jokkimi ko kono gamma weddu balmen feddaji debbomi toynimi ko cikkanmi faani mbaɗaɗanaɗe mi mbademi gila kiñi min nayi soko nagge dilli cikkanmi faanari hay soko jullaari dilli cikkanmi faanari de baafani oɗo dinni koore o jettina so baafal mo gamatan mi noɗo nder suudam nana naltimi hubba feera naltimi hubba feera mbaademi gidillel hande mi yottimanonana ɓettinde mboɗo sikki tan son keɗima Samba Hammar Gadio e dilli ɗum ɗon mboɗo sikki tan ene wawa kadi enen bonnude ko wiyete ne visa walla kadi taddinde ɗengal nde wonno hen gilli wona hunde genda wewde no fewi no wirni henene guiɗo yiɗede ancata henen hayso won tinne tikkani kono kadi ene gandi kadi gañi kadi wona jittowo hayso won tinne kadi ene funta kono tan Samba Hammar Gadio ene mbiya kadi annene kadi yo Allah ɓuɓon ƴeemade hene nde wonno neɗɗo kadi ko ni tan mbiɗa ñande ni neɗɗo ko deftere ko jangguite henen soko tawi yimɓe janggui kaala hen walla jii hen ko waɗi fayida walla kadi wonko jii hen kono tan neɗɗo kan koko janggete ɗum noon ɓuuri moƴƴide e moƴƴen nden gonimi foof no woppu darto Thank you.
en kedra hen hojma gi sapo en yotor men en biten immigration kono tan har men yaade min baw kadi yotude sede ko fete ko biten visa hen etion en do visa kadi kanko woni bo sig visa ko do yobbe ni visa di fof de wonno kanko ko visa yaade jom en jangoya jangdo non en anda ko jogar sete ko boyata kono tan en der odon visa kaysmo tinene ko visa yobbe yobbe kono tan ko visa bo ganda hen kadi cettudo do bangen goluji de wonno so tawi ari ada yidi jangoyde ton to amerika wala ton to europe la budi ndo kabe serenta gal jangde ko jibo dum non woni ko buri hen ti dando do sa kulde non so tawi en ne non jaliima la budi ngadna bu vite compte bancaire taw kadi compte ko en ji on responsable man dayne ne o kay ji on compte taw kadi so do le ganda ko dum buri hen timti hebde so tawi hebi dum non ko di ko hen ne sikitan on amon na yobbe ciagal kay al ci bokalure e postman so ko tawi adu kenene baccalauréat postmada a hebi ono compte tawal compte ko neddo bodano mo ko neddo ngana hen gandal neddo manna hen ne kadi mantinido dum non visa o wetsitan newar mum e satata hen so ko tawi dum non woni henene a hebi henene ono compte bancaire taw kadi ngana hen wadi hen ndemaji kewdi e taw ne kadi adu ngi taw ono bachelor degree ono baccalauréat matur leydi ma so wa senegal wala mo tin wala guinée wala mali edum non na so tawi henene woodi henene sa yettima ton to ambassade henene a halni kadi oto parato henene de wonno ko adine nan ta henene oron de nan de on demande on der dabal na buti kadi mara wuyte henene inscription woni ga henene ton ga kam ko wona ga henene so amerika wala so europe la buti kadi woda college ni ngati university jabbe jabbade ma koy kany woni ngalla jari ma so ari ko don nyangata henene so tidum non hebama hen ay bi ko wite lettre o umurade e ibriste o henne nati jungoma ko odon lettre nawra to ambassade ender odon henne ender odon henne lettre wadi wite henne e cv on woni ko woni matakil ma henne ender odon matakil ko hen ambassade kango ambassade o hen tumu henne on nargere contact ko makko odon universite haa heben ko laaji wonde nganna odo kay ko pat inscrire woni ko bindi hiru e jogot adde o mo janga e fondu nangam intro university so tidu non woni de pudo namde e rangande mena passeport ma be nanga diploma o be jego kadi odon compte bancaire da so tidu kay compte bancaire ko goddo wala woden nen kadi mbar kadi jeppilati kisamba sambo kinyonyo mali barka kullo wi ngene moji baba moji bingle bonata kokonga gonga sabanalu mankade gonga kadi yewtude jottume gareji visa guddi ngalda henene e mi dekkere prod yobbe ko wayne henene visa henene do ngalda invitation wala kadi ko visa sponsor eno bi pour ko gede ngalda henene podi yewtere nde wonno ko tonaton woodi hen kono tan hande yewtere min
wonno koy visa henne mo ngala henne visiteur e visa henne sim tigre men touriste wala kadi ngen visa e fon on je woni jango henne ero gede ko gede ngala henne no godde ko gede ngala henne so tigre kadi ko kalen ko henne ne joomen rivi henne era hasi visa on waya baade hen e so ko tawi kadi a wadi kadi ko biya ko henne en hasi visa o ko henne posma wonde kono tan ko gude hen mudide ko de widade so tu ari ndima ton to ambassade to nyaga to henen manna to wite fiche d'information woni hen erewol mo ngal dahanta woni hen ko namde sa yi to gol ma to henen baata kadi yewde yurtade do namde ha nyangade ha pamade kala ko wiya ya addi hen to kadi ba kadi wodde fere ko adim yara ton humite so tu dum non woni henen a rutima ton to ambassade to e de do namde fukani fukuri pewde woni katay mum wala woni ko woni ko wiita henen ko banke mum to gëden fuf ngada hen rew lawol en hasi so tey de wul wi do henen mbur sikitan ma ala non dum henen gamba nyama ta gacce probu ko ballu dum ko yela nyama ta gacce to ko ta ko tawi en jeewti min gareji men baw kadi yewtude hen ko woni visa immigrant ko ngandaa henen ko visa mo ngandaa henen taw ko neddo ma bonno ga henen ko woni yubraado wala babiraado henen wala kadi men kawraado wala ni ga ko neddo godo particulier en so wonti ko bangi neddi ina wada ma henen o do visa escontorisation non woni visa immigrant dum non en wiiran o non fonno so tuya naati denni henen directement carte bo kay ray ni wona du sponsor ma henen joge leedi ga henen kone dum ko so tawi ina wiide fo de jalli de goni henne ana tan indi ka visiteur woni wala kadi wiida ko visa F1 gorem fof indi dawal mo ndaka da ko poda woni lende ni henne kanko visa visiteur henne ina jere ko ni bitet wala ndokra henne ne lewru wala ndokra henne politet wala ndokra henne lebi jeegon kono kadi a wawa kadi wiida nanda kayitani ciagal de odon nen de odon do ko ndo ndokra ko so tawi henne ne gasan sata nenni karemane bosikitan en way woni ma tardi modo ndi wonno hen wona adi yemira hen ha odon dilim lukran hatim woni ngalon dawal suktinan ka gida itijan gida hen sana hen lelle hen ne para kon ekol mal dum de kadim bosikitan alaya tambere sona so to yuno ne ka gida hen wadde palpal woni na de gede gede bu ngalan ne ko na jangane hen dero gede fof en baye kadi yewtu dum san jebe jeetu ma gori wacc men baye kadi mudinde hen halaji be kadi hay so woni ne kol kadi no baara kadi changi de henene odon visa visa F1 pour avoir dangite ko wita ay nani fokkat taw kadi extension modon dero gede men baw yuti hen kol ko woni kadi ay nani fokkat e wona nani fokkat kol ko nafara wala kadi soko tawi ga heebum holno ko podda wadde mako wala kadi hol kadi dalil mako kadi heebum dum fof ma won namde men baw ka jatta dum e sama lambe jebi e jeetuma gariyoji ciagal dum bodin hande yoti mi adan ko wita ni immigration Mini Avani Dara Talila Saba Mini Akadwa Kisaduye Mini Avani Dara Talila dum non ko no birmo ni tan hande woni yewtu men adande ko wi'ete hen immigration min baw kadi salalom no jibbi wadde jewta kadi godde gariyoji e ndere nyalamaaji men so to wala lon jibbi ko woni dimanche e waktu renen tatabo ha fa waktu neego e do halde min radio men kokriko toto kebido ko musidde men Mamadou Abou Diop do halde ko musidde mon Youssou Fatché to ngono fof en ngodirum fof min kadi gen kire jam wala kadi en mbal jam ha dimanche pa salalom no jibbi